تاي عمر جيا كو حلوار حلوار كو جيا تو كلا كتون تبل دي لامو ورو كو تشامو almoto don juma ko lido nan toro do to woni wuro e der fuuto nan filali tabalde jey wuro nan jeya jama nan jeya wuro mo nan kokodo nege non say kumar wona wonde mo lawat wona wonde mo bi lamato do lamuri fuuto la wona mo buri be yumma wona mo buri be babulla onay ko fatida be makko met onay ko bibe sokna be met onay ko bibe suwa yan met ko min dino tabu mana ndew ari mana wonani indi alfa umar kene bayla wantu kanil o yey jewoji dum galimu o yetti galimu mo jippi o tari jawi o bisma o jodi bubu tali ina hakuni galle o jodi yeya bo bubu ni yey o yedde nangi be mi mo cerno he bubu o bubu ya dalim kan ganda mo andat o mo bubu o yeya bo o yitti len mbeyen he o ya fu dan ko do gore ko mi ron dum be bidum ko diftum ciile o meedi de jomaaji debbo be mbi ala o jomaaji ko kon be mbi ala o meedi on meedi hawde dambordu be mbi ala o no meeto ngi fuk non be mbi ko ni dam fuuta gombel ma dan ka toran o ya o deg o ina hawni de on bi ko diftum won diyan jomaajo ye ya boy o ni be odon gandi ko dum woni be mbi ala o ko dum ko malaikaaji ni be dajaaji ndewata ko waliyu allah to dari may plan martaba biite de mafatu kunun so wariyo are o marka ba nyen ko njida dum fumot fumot so yalti bi yeso mun kala jidu dum wonta dum man rewata dum non heewi ko sabe ngari do be chumo be tangi kino njida bo mbugo be tangi kino be kala bolle puuje be kala yanuuji be kala chakat be kala du jalni ha wari yimbe kutude mak be yimbe nangira be ko be ha ngabe wala ko bandi wala ko be say say ha be dum to palaso pour majji kinaaji tawi ilo ndewata koy tonji noy on pala il yo mabadul kunus adama yataani mabadul kunus mata buji wal yagal ma keba salihul mu'minina kenna faya waliyullahi kenna faya arif billahi kenna on mataba faya mataba ni nujaba kenna don faya mataba ni wi nukaba kenna don faya mataba ni wi lafrat kenna faya mataba ni wi lafsat kenna faya mataba ni wi labdal kenna faya mataba ni wi al khalifatu kenna on de fuda ande odo mataba odo mataba woni mafatul kunus sa yawti o baya labdal sa yawti o baya khalifatayn sa yawti o baya nusra sa yawti o baya shuara sa yawti o baya hizbay be do dido hen foto lambo woni la dal sallallahu alaihi wasallam kambe ko njunta nyani fo haire gar fajir fof dila ko adi baba adam udina kemel jeedin dum suba fo kambe njunta fajir fi tali wal yadi adi udina kemel jeedin dum to nela dal wono lewa al hadi nela wono fo kambe njunta ko kambe leddi set be hen mayi ko boj be hen nan nguri adum he be hen to wajibi ne kon fitali suba ko njuda ada anda mon kon jogi man to mayi de ko boy be ya tayi ne to san hen ko be nyani fotam saba do ko sada to hore ko sukku non ko sukki tan sibo gop tan andi o ko mayi wafu da wonde adum be ngandi sa ko andi joom andi saba do jango ara wal dolof baaw jango ara cegeni jin ko sa woren kamba baaw jango ara hono wi nganda o ko adum woni on wayno goto war daro salama sa salmini salmituma sa hali jabo sa jewi lesuma lambe ngana wako anore fitali wado suwajib ne kambe njuta de ngani fofa yi ala lel do hen goto jow les ha umu da nja ha jama ngata ala fetta kuma da gam taw ko dum taw ko jabo taw ko mun ten ganda be ciomi ko ndir yimbe ngandi ten ko ya mo jin jikki mo njida ko mbiya o ko mo ndo da mi salmina dum on ya way goto ina wona machudo kalfaado ina wona cugolel gel heli faako ina wona kaangaade mo ala hore joomum ina waawi wadde fado katti bi perti joomum ina waawi wadde gujju teno kaati jadan joomum ina waawi wadde maana ha joon fiyo hod joomum ina waawi fiyo mbag joomum ina waawi wadde fiyo buuba joomum ina waawi wadde naalant joomum ina waawi wadde joom pantalo joomum ina waawi wadde building joomum ina waawi wadde gondo der jama yuta wul mariidu wul muri ina hokke dum ligudo no hokke cangal hay goddo andaado heddi wona mojudi ak wana juude waay wana yawde almu wana yaaji alwal wana mutidi kuri wana tan kare kare la ko jungal wul ngun foyno waay mun wala wala na yune kambe be dido be to nelaade allah arani to be nduuli fajiri be ngayni to nelaade ari nelaade wi hande de allah ni jikina musibaji nangama leede kambe heetude no wali yaabe no mata buji di mbayi rawtuji ndondo won fo jete yo allah watta
rondo hen ko way rayon ko kedden wi'a budbuji ben rondo ko mbay rewi hen mana non kedde fo kedde wodi bondo ndo ha yete waliya bel ha yeto tokton ha yeto be koddu den be ngono mutibaji biya seeda heddo si kedde do dum woni to sumi accident wadi to wodi yaniga lami yuliga lani yoli maga dum ko seeda kedde do mocce de tan ko be ngoni fu wala so be kerta so be ngari kima ko hol ko ngaddo ade mabbi dum bismillah o arab min de mo libi kon mi de tigi wodi ko buram yeri tigi hol ko woni dum a buram yeri tigi de ina walle de joy a hol ko ne galle ina wal galle chaban tati a hol ko ne galle chaban tati ina wal ujina din ne a pegenna dal kal ko banno bakkan nan min addu hol ko adin ma dum ngaddi de ko mel ma dum jaa mon ko addu so ko ne ngaddo mbalda do jomum pina taw to yeli mama wa kilaji dum sakati taw to wal so sal minima wa kilaji dum sal mila taw kay ngodi ma ani ba ma yuma taw dan ma taba anda tudi ko der yibbe tudi ko der yimbe dum woni wala tarayen fil ardi dunaka mu'minan wala kafiran hatta taghiba fil ardi fa inna khitam al amri anka mughayyibun wa man laysa ja khusi yakafu min al muslim to re yi e yeso leydi wumbe wo dubbe yelo tobe sikka woni mo burda nyen heda wan burma mo dubbe yesal kala mo jida bi ma ko buri suudu nani ha heeg neddo nani hen kala kala mem do woni haal jadd garo jamane sawi bitti do mo ho ko sam o wittu ma o ko musa o wittu ma o ko hamad ma sundu bo gas ala andi sawi gaddo bo mabbo dal mu ma hawren a anda war yow hay to o wona ko ndigoto e o ko da yeer ko sam e ngal ko fulon tan ala koy ko wona ko ni o ko borom ndok e bo o ko fojji no ala koy sidi allah wali allah ko suudi e der jiyaade allah he no leela tun tadi suudu le der lewru ko kani mel lewru nuna gas no salatu wusta suudori e der waftu joy mel den dula kani fof golle mbarata nawma aljanna ko temedi jeedi buri hen mawnude ko la ilaha illallah buri hen sambude ko tawde giyere do lawol isa dum non gel fedda hen fof wat golle jaltinoji neddo l'islam ko temedi jeedi buri hen bonde ko sirku rendinde allah ko dum buri hen sambude ko jina wala fenan golde ma bonna la lab fudida ma fudida dum non neddo fof mo jiida yemun ko moy neddo fof mo jiida to tawi ko mawdo ma kettidum jaggudum bama so mo jiddida jaggir onon jiddum ma bam so mo kettida jaggir ko bi wala min den wata dum ko goni cheikh tidiane dum wi ne la dalla de dum wi on fo jide yum ma bab jido ndiron ko moji taw ndiron ko moji dal ndiron ko moji demgal min demgal arab gal allah telini quran gal gal kay jabiyen dawdi hankani ne la dalla wi jange arab sabu gede tati allah telini quran koy arab go anni bi mono demgal mun ko arab didi ndel aljanna halite donc arab dum non jangara kono so wana dum kay demgal men pular ala demgal ala winde e buri demgal wana paris wana engle wana ispan wana portugal hay demgal gotal ala winde me buri nagal mal pular demgal pular gotal jodi bamra bagara ha bir dinas simoje temede le simoje tapoy nay en tabande verde tat teli ko makka en tabande re gotel le ko madina woni simoje temede le simoje tapoy nay yewa aye djuna djegum cemedi djegum cafandi djegum e djegum telmeji djuna cafandi djede djuna djede e cemedi ne e cafandi djocel kargeji djuna djede nogati djou yewa dow bagara dow buran winni donko bismillah arrahman arrahim wonen kargeji nogati tati yewa les qur'ana ko bula uzbiru binnas wonen kargeji nogati tati yewa muhammad ali labi ne buran ko suratu ali imran e utta e alladina kabru e fati labi nay muhammad ali quran muhammad ka kalkili dum ko labi gede cafande jeenay e didi woni hen cafande jeenay e didi divisé par 4 ta fecci dum labi nay fecel fofu noga tati cafande jeenay didi ta fecci dum labi nay fecel fofu noga tati hawre noga tati do fati hawre noga tati def quran hawre quran jippe mako labi noga dubi noga tati ne gasi mana ha jono yati adu kargeji salatu fadi li mauli nogati tati tokke bonde salatu fadi nogati tati ali fadi bonde salatu fadi nogati tati bonde yi jangul mom non
Jango wote dawa mun fo adangal jogino an dawa gayni taw fo wawa cingel an dawa ngalujima ngasi ko enen di say falaaju mun fuuti alla dandi moy ngel fo ngel fewal ngal mojal fo alla wadi mun ngal alla dandi moy ngel toro di alla dandi sino fawin say falaaju mun fuuti ko jiddo nyam wi ngal toro dal ay sino ko boro wi ngal toro dal yidi jaw sinu ko fanya ngal toro dal an wala dal yen cheikh ma ngal toro dal andi alla ngal toro dal andi nela dal ngal toro dal andi cheikh tidiane ngal toro dal tuti ret ngal toro dal wawi jihad ngal toro dal heewi def ngal toro dal mawni dokke ngal toro dal heewi wilaya ngal toro dal yidi fuuti ay say fa la jumuru fuuti oy billahi nadi la ilaha illa huwa minu dali yesu setti jari minu dali yesu nela dal wi mi nanu kala ko jidda yawmal qiyamah marka ko mo ndokum setti jani tawara tawa o ya rasulullah mi wondi mangu al nel dama yawmal qiyamah to tawi woni fudan ko be nati o jengo yotoko mi oy ma to bokke boy mi yawmal qiyamah fudan gebani wota allah hokkam jilo do yesu akko koyde makko jeedade tay falaaji mudul fuuti to ngadama holton ko bi kuma tan ko bi sam fuutangi jaa ko alwar fuuta toro dey en beltinima wawran ko bi jetti no sayyidul hadi mali fi radiyallahu ta'ala anhu bi sayyid usman fi jeya ko tiyuma fuuta toro neni mudum fa wadde wele galle mum en ko fete jeed fuuta toro en beltinima wala ben jetti Cheikh Amadou Bamba bi Momar Anta Sali bi Muhammadul Kabir bi dama mbakk jaa ko gamaaji neena mudum jaara wahab jaa ko goler en beltini mo wolof en jetti Siri Cheraba Cheikh bamum jaa ko giya neena mu soof ko dor kullo baba en beltini mo wolof en jetti Jom lawol Imamul Lay neena mum pullo jal jal jeya mana ha joni ko jowol en beltini mo wolof en jetti Eki hankido Seyyidul Hadi Muhammad Sey rahmatullahi alayh farido fay fir lewi ton ha lewi to noddi daka mbien ko tan ya to gumam binedo wala majjudi en del tini ma firtun ko be ngadu ko be jetti no fotan tabi wariyen lami no ngel do hanki leydi ngel bo serer te mor nen mum ko bi nyilan bakum tanum dewa jagal mbumba en del tini ma serra be jetti laminu lo hande jido lay cierno hamad bas jibini tutan bas tutan jibini alhaji ndjay djouf woni bamum abdou tan bamum abdou tan yimu muyni du mo tan e red e endum jiafa dal rete ko bas yimma ko jibini do mo e redu kanko on meeda ni nande kumba ndjaw on meeda nande kumba jola jogi kumba tan ko dido cierel hal fulan tan jogi kumba cierel ko gorko inde to kumba taka non kumba tupini sumi wajibe ngagn ma tuglo danum jabe jama al wali nani kumba dem ina wuri ina jam kam jibini en belti ni ma kadi no fodan dam min tiñen kadi niiji keden tagal ha jamule be keden hen beden taro suje do men wari ko ngien fodan de kala ko moje leydi ndi dadi men gaw e radio kalte to weli jom to metti dum ko en leydi ndi do ardo toni do hande garam mosquée do dakar woni element juma timé alma mede sénégal ko no djidou ya labi région ngay tap jemedi djedi ujuna djedi di e tabanay joy mana juma woni ngadde nangal sénégal mawduma jialat mawdu silla on jia day silla jong dibindu bama ko tan ardo silla jong to dajja alfula den wata may libun ko patambo ala ko barkin ko ko wiya kalkula mo halfar muyi nani do wala mo yaltani do wala alfar wawa do honan min on dana maw ko onon kange de onon biya no fotande min onon biya holi minen onon biya no fotande min kenen goni to asamble to
enen goni ko gouvernement to enen goni ko ministre to enen goni député bi enen goni police to enen goni sanda moy enen goni tribunal ken woni en goni koy men en goni leydi men en goni leñol men en goni yettode men en woni diine men ken modini modina den koy men kala modindo senegal enen kani anda dog kala kon modina leydi so biyama ngadu den hen so tawi ala ko modindo senegal so wana kartal politique wote yina ko jetten kartu wote so senegal modji modini koy na koy en jibina den hen guuten hen mayde den mawu den hen parante do yimbe jey aduna pop ma senegal e indi kala bindo way der afrique ina hala hala wari yaa yalla to wana haati ma ini sey ko te sok mal kudan kala bindo way der afrique ina hala hala jamba yo do wana haati ma hala hala tamba gila jek tamba gila jek wal kudan hayi mo be len ko ko tamba jo len way ko wal kudan sana no be radio pop dem ke do way kan ko wal kudan ah njurmondire sabu alla njurmondire sabu alla njaafundire sabu alla mballondire sabu alla njokundire sabu alla njidundire sabu alla njide koy men mballe koy men nangen koy men leydi ko leydi men hodande ko enen ngey rewdo ko rewdo men dibbe ko dibbe men jangobe yalla hokku men waawdi jang tan tobe yalla newnan dumen danibe yo alla wat jang tinne likode tinne njange tinne golle ta ligat njeloda wala nyaama nyaagada sin hertini ta jangal jangudu fo kuntu ma lamma so tayi on jabaani rendudi garda fo fion ngonon dinel jawle jettidu fo fella dañ hen jangware ta wi dum wi ma yaadu dunduda en tebini jamaaji jama fo kewfa ko enen dental fo kewgal ko enen comité fo kewle ko enen te en don ki fitudi ay dar te goddo do hundi fo ko enen dadi dum ha woni onone tinne ndende tinne golle tinne jangge tinne ngone goto jangge demgal fulaa minde demgal fulaa jangge fulaa binde fulaa kale fulaa kale ne dum rewbe mon ne te rewbe hal fulaa en jibi non bidde hal fulaa en ta resi debbo mo yumum duwa kay diini l'islam ngaje yen bingel jango jam ya kongo wala fare arta ko dagn ko dawma ko reedi yumum en nyaama wopuma ndol la hay der galle ma do woni hal fulaa ade hada debbo ma wala ingel ma kaldaa mo ndal galima wala yetti na o dum bare koy mon baara suma e mani gata bandiraabe mi hundi yaabi tampi injeen baawdo yaade yo yaamo waama yo yaatino hotino leydi ndi woni hen jam ko be njaato be ndema gata meden de reejo ngaji jeneji fo ngala jere wala departement dagana ujunnaaje chapan tati hectare gati fari ujunnaaje chapan e joy jamaande nanto hejjata dum non fay ko futa ɓe ndema gese men ɗe ɓe daña gawri ɓe ndimda ɓe faare jeen mettinen wonko ɓuri ɗum gonde ɓuri ɗum gonde ko gesa fof ware maaka ɓe mbiya yoɓe ndem galle fof mo hoɗaka ɓe mbiya yoɓe fo ɓe ala kuuta ɓe jeeya ko tugguɗa pagol fof ko ƴiƴam hemno ɗum koko jeeya ɓe koɗa e galleji meɗen ɗi koɗa kadi ɓe ndema gese meɗen manaɗ e ndemaka ɗe ɓe ndesa ɓiɓɓe men e waadiraɓe men ɓe jibina ɓiɓɓe mabɓe ɓe kaala wolo ko ɗemgal men maaya bandiraɓe pine koote koote kottino ɗe mo hootani yo hortino yo wat toon galle hortinade ko mbaɗa galle konna hen neɗɗo mo mbawɗa haaldude geta mon feƴƴa pewna totta samba walla dembo mo mbawɗa haaldude so wona ɗum wonde leydi heɓe ko sidi wona hen leydi ndi ko dañama nde reme tan ndemani ɓe ndemat fuɗɗi domaine national ko almami Abdoulkadir Kane nden parti PS ala nden politique Sénégal ala nden indo fanda ala fuɗɗi domaine national ko Abdoulkadir Kane sa remani goɗɗo totteɗema sa lewtani lewa sa waɗani hoɗa alaa sago kam jeeyi ndeni hikka duuɓi temedde ɗiɗi e duuɓi sappo joyi hikka ndeni hikka temedde ɗiɗi e duuɓi sappo joyi hikka ko domaine national waɗa semaine waɗa fuɗɗi kala ko fuɗɗa ko enen fuɗɗi kottinuɗe koɗoone galleji ɗi ndemoon gese ɗe jokkondiri endema koye mum goni e gooto enen ɗo joni woɓɓe dayoɓe sen mbaɗi dayo enen ɓuurani ujunaɗe sikkuɗon ɗo enen joni sen mbaɗi dayire mum booɓe buuɗi joyi fiitan wiya to wurno fotan ɓe jolama gasen candol ɓe jolama hen jama se jolama hen juma e boni ndende ndende hal fulaar ndende kaale ɗam no fulaar walla en jokkiten sumin men yaago ɗum.